الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: فصل: شروط من تقبل شهادته ستة. الأول البلوغ، فلا تقبل شهادة الصبيان. الثاني العدل، فلا تقبل شهادة مجنون ولا معتوه، وتقبل ممن يخنب أحيانا في حال إفاقته. الثالث الكلام، فلا تقبل شهادة الأخرس ولو فهمت إشارته إلا إذا أداها بخطه. الرابع الإسلام. الخامس الحفظ. السادس العدالة، ويعتبر لها شيئان. الأول الصلاح في الدين، وهو أداء الفرائض بسننها الراتبة، واجتناب المحرم بأن لا يأتي كبيرة ولا يدمن على صغيرة، فلا تقبل شهادة فاسق. الثاني استعمال المروءة، وهو فعل ما يجمله ويزينه، واجتناب ما يدنسه ويشينه. ومتى زالت الموانع وبلغ الصبي وعقل المجنون وأسلم الكافر وتاب الفاسق قبلت شهادتهم. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, townuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, en tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O mo o nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokku en kan diina ɗon, o tabintina en hoore makka, o ƴetta en e nder makko kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurme en, yurmina mo, udditan men dambugal fii seedeeji ɗin. Ñaawooje ɗen ko tabitirta ko seede. O yewtuno en fii wonugol seede, faama ko woni e seedaade kon, shartiiji mun ɗin. E si on tigi lanndaama on seede, seeditoyagol ngol, honno on tigi seeditorta? Honno kadi o yewtuno en. O yewtuno en wonde ko honno anndirta huunde nde waɗi fii yaa seedoyo nde. O yewtuno en ɗum ko imma yi'a huunde nden nde waɗude, maa nana. Si ko watta hito, nana hito ngo, maa ɗum yeeteɗaa. No waawi nanira cende ɗen fuu, yewtuno en ɗum ɗon fuu. Jooni non, ɓay ko seedeeɓe ɓen tabintinnata wullitaandu ndun, ko homɓe wonata seede? Hombo gasata wonde seede? Ngal dammugal ɗon mo faalaa en kadi e udditande, o wiƴƴitanoo en moƴƴi, o sifanoo en, o seɗana en haa o yaltinana en wonde oo ɗoo sifa wano oo ɗoo, si wi'ii min de ko mi seede huunde kaari, konngol makko ngol ƴettete. Sabuna en anndoyay ɗoo no woodi seedotooɓe tawa seede maɓɓe on rutteteeɗo, jaɓataake few. Aa, hono immanii men ɗoo? An kadi, ko hombo gasata wonde seede? Shartiiji ɗin, nde ɗi timma e makko, en ndaaray mo, ndaariren mo ɗee cenɗe ɗe woni addude ɗoo. Si en ndaari ɗee cenɗe ɗoo fof, en tawi hii ɗoo fof no timmi, inne way, an on hiɗa waawi wonde seede. Kala ka seedeɗaa, wi'ɗaa, "Nan, min de miɗo anndi huunde kaari, maa mi yi'i huunde kaari, maa mi nani huunde kaari, ko kaari waɗi kaari huunde kaari, kaari no joganii kaari huunde kaari," haray meɗen ƴetti konngol maa ngol. O wi'no faslun, keerol ngol, shuruutu man tuqbalu shahaadatuhu sittatun. O wi keerol, dambugal, shartiiji fii on mo seedankaagal muuɗum jaɓetee, shartiiji ɗin ko ɗi jeego. Ko ɗii ɗoo jeego timma e makko tis, si ɗi timmii tis e makko, oo ɗoo so seedike, haray ñaawoowo on no haani jaɓude seede makko on. Ɗon ɗi woni ɗin jeego. Al awwalu, sharti arano on, al buluugu, ko hellifegol. En anndi kellefuyee, maandeeji wonde oo ɗoo hellifaama, no ara ka duuɓi. Mo heɓi duuɓi 15, woni ko o gorko, woni ko o debbo, haray o kontaama wonde ko o hellifaama. No woodi maandeeji goo arayɗi, imma ado ɗum ɗoo, si tawii ɗin maandeeji feeñii wano ka duuɓi 14, emo jaɓee wonde ko hellifaaɗo. Si tawii ko jiwo, so yii ƴiiƴam fiilayru makko ndun, heɓii duuɓi 13, 14, yii ƴiiƴam fiilayru makko ndun, haray kontaama hellifaaɗo. Si tawii ko paykun gorun, so wattii yaltinde mani, haray o kontaama e hellifaaɓe ɓen. Sifo on ɗum. Ngam ko ɓurde ka on tigi hellifaaɗo on, ko ɗoo seedankaagal makko ngal jaɓetee, o wi'i, "Falaa tuqbalu shahaadatu sibyaani," jaɓataake seede paykoy. Boobo hoykoy, paykun kun wona duuɓi 4, duuɓi 5. Ɗum ɗon kan no fottana wonde oo ɗoo ko seedotoo, ƴettataake, oo ɗoo anndaa semmbinaa piiji ɗin. Amma fayɓe ɓe tawata jooni heɓi wona duuɓi 10, duuɓi 11, ɓee ɗoo no yeddondira si tawii ko hakkunde maɓɓe ɓe seeditii. Jooni ɓe yahi fijugol, ɓe yahi jouugol ballon, goɗɗo piyii ton, goɗɗo barminii mo. Mo ko battawaaka e maɓɓe few. Jooni ko honno anndirten kun paykun piyaakun kun wullitike inni ko oo ɗoo piyimmi barminimmi? Wa paykoy tatoy nayoy seedike inni hii ko non woniri. Si en jaɓaali seede maɓɓe on, on anndi ɗum ɗon jooni nde ñaawɗon tabitaali e hoore paykun kun wullitaakun e hoore mun kun wi'aa kun no waɗi kun haray ɗan ɗon ƴiiƴan boni. Ko ɗum waɗi, karamokooɓe fiqhu ɓen ɓe inni, si tawii woni paykun kun, yani kun heɓi hakkil, hakkunde maɓɓe ton, ko waɗi hakkunde maɓɓe mokoba alaa, si tawii ɓe seeritike ado goɗɗo gooto tun mokoba argol weddoda e makkoy, maa weddoda e wokkoy e makkoy, konngol maɓɓe ngol jaɓete. Seedankaagal maɓɓe ngal jaɓete. Ammaa si ɓe hooti ɓe naatoyi ka cuuɗi, ɓe nodditaama, ɓe arti, ɗoo si ɓe seeditike ƴettataake, ko wari no gasa hara ɓe longinaama. Gasa hara en goɗɗo ni heewi, si ɓe wi'i en huunde kaari, o wi'a huunde kaari, hino ɗoo bonbon, hino ɗoo bonbon, hino ɗoo gatoore, hino ɗoo ɗum ɗoo. Fay ko no weliɗaa en. Kono ka ɓe mottondiri ɗon, ka ɓe hiɓe ka terrain, ka ɓe woni e fijude ɗon, yimɓe ɓen ari ɗon, e, hombo waɗi kaari ni? Ɓe ni ko oɗo, ko oɗo. Tentini si ɓe luutondiraali, ɗum haray seedankaagal maɓɓe ngal jaɓete, fii wota haqqeeji ɗin taɗi yeeso. Ɗum ɗoo ɓuri sellude. Waggo itlaaku tun wonde seede maɓɓe on jaɓataake, ɗum ɗon, fiihi inna. Amma jooni ko tawata ko mokobaaɓe, mokobaaɓe no waawi anndude, wano nguyka, wano piiji waɗooji ka nder cuuɗi maa ka lieuji public. Inna ɗa an wullitiiɗo, inna addu seede. Seede ko an jeyi ɗum ɗo, maa ko kaari waɗu maa ɗum ɗo, maa a soodi ɗum e juuɗe kaari, addoya payko ɗum duuɓi 10. Inna oo ɗo kun paykun ɗo ko kun woni seede. Ɗum woni ko faandi ɗo, ɗum ɗon kan ƴettataake few. Ko waɗi haqqille paykun fayde jooɗaaki. Ɗimmum paykun no weli ɗaynude few, a jonni kun mbuukoy seeɗa tun, ko wiɗaa yo kun wowlu o, ko ɗum kun wowlata. Sharti ɗimmo on, thani, al adlu, haqqille. Ɗe haqqille ko ɗe sellirta piiji ɗi. Seedotooɗo bee tawara ko jom hakkil. Fala tuqbalu shahadatu majnunin. Jaɓataake seede feetuɗo. Neɗɗo feetuɗo, seede mum jaɓataake. Wala ma'tuhin, wala mo haqqille mum ɗoyti. Ma'tuh, majnun ko feetuɗo fen. Hara o ñaamay ka ñooɗo. Wonde o ɓortoto conci makko ɗi yeeso yimɓe ɓen. Bawla yeeso yimɓe ɓen. Non o feeti haqqille ɗe yahi few. Ma'tuh, o tawa o liɓaa lince koy. Kono, ani, fiiliji buy no débranché. O yeeya to ina he, oɗo kadi, ala annda o, wonaa ma ko timmuɗo koy. Anndi naa timmuɗo e ko feetuɗo no selti. Mo tawata timma, waɗa e piiji ɗi tawata, aray, yiiɗo o tama e hunnduko. On non kadi seedankaagal mum jaɓataake. O wi kono wa tuqbal no jaɓe, mimman yukhnaqu, mo no faɗɗe ahyana wonde. Woɓɓe no wonde e seytaneeji ɗi, no wonde e jinna, jinna wake. Ma jinnaaji ko liɓata, hono ɓee jiwɓe, ta yana ka lekkol. Faɗɗe, dampita gerde, ɗo mocce haa immoyo. Si immike, alhamdulillahi, won tii ka wonnoo ɗon. Oɗo, himo jaɓene seede makko mo o seediti fi haali ifaqatihi, fewndo ka o ɗiwti ɗum. Fewndo ka tawata o faɗɗaaka ɗon. Seytaane wi ngin alanaama ɗon fewndo ɗon. Ɗum huwwodire, ko naturel, ɗon sa yi anndata. Da ko si tawi ko annduɓe ina haa ndaaraaɓe o ko yanoowo woni. Kono noon ko o seediti fewndo ko ka o yani ɗon, ka o woni e gertaade ɗon, kaari ko kaari, e wanno huunde kaari. No ƴettee ɗon, ko wowletee kon on mocceteeɗo fewndo ka o ɗumannatoo ɗon, haa ko kaari, jinna ine ko kaari imminimmi, ko kaari woni e waɗde ma ɗum, ko kaari waɗi huunde kaari. Ɗum konti ko seedeen. Sabu ɗum ƴettataake few. Ɗum noon no sonnji yimɓe ɓe moƴƴi, ɓe moccooɓe, telen ngon senngo ɗon hiɓe lorri haa feƴƴiti. Hiɓe lorri haa feƴƴiti, ɓe arestira ɗum, ɓe inni, "Awa, ay, mi yeetino wonaa meere." Ii, junngo no toon. Ko jinna jonniti ñamme. Sifa ɗin alhaaliji waɗa taƴa enɗan, waɗa gereeji, aawa konnaaguuji e ngaynguuji ka ɓerɗe yimɓe ɓen. Wi'aaɗo wonde ko kaari jokki ɓiɗɗo maa on, maa ko kaari jokki ɓeyngu maa, maa ko kaari jokku maa. Ɗum ɗon hara an e on ɗon, haray si tawi iimaanu on tiiɗaa foti, an e on ɗon haray fayda on du'ondiri, telen weldigal. Ɗum ɗon ƴettataake few. Amma fewndo ka on tigi o tawata fewndo o yana, o alaa ka e mocceede ko mo woni normal, so seedi ɓe na kaari de ƴetti huunde kaari, maa ko kaari waɗi huunde kaari, ɗo seedankaagal makko e sabaru makko on fof ƴettete. Salis, sharti tamma on, alkalaamu, ko haala, ko wawgol yewtugol. Seedotooɗo on, ko taw himo waawi wowlude. Fala tuqbalu shahadatul akhrasi. O wi jaɓataake seedankaagal mbogoojo. Walaw fuhimat isharatuhu, hay si non eɓɓalle makko ɗen faamaama ko wonno ko faami. Mbogooɓe goo e piiji goo, si ɓe eɓɓi, a annday ko wonno ko faami. Kono ɗum ɗon on seedee ɗon ƴettataake. Illa ida addaha bi khattihi, sinaa hara o jonnitir seedankaagal ngal, o seedor binndol. Jooni en tawi goɗɗo no wara ɗo. Innama ko hombo waɗi ɗo? Bobo joni. En ɗon ishara min faami mo ga. Yalli en ɗum ɗo en tabintine ɗum ɗo wonde ko o waɗi o. O. Ɗon tun ƴettataake. Si on annditi ka dewgal to, e ka ngeygu, o masala ɗum. Isharatu al akhras, eɓɓalle mbogoojo. E wiino ka dewgal no ƴette, ka ngeygu no ƴette. So ari mo faala sawrude goɗɗum e juuɗe ma. O wi mo. Jooni min ƴetta. So ari o wi jooma am. Hara en anndi no sella ka okken mo sabu ɗum. Ɗon o wi ƴettataake. Ko ɗum sendi, to no jaɓe, o jaɓataake. Ko sendi, to ko fii makko kanko. Sen jaɓanaali mo eɓɓande makko nden, fii intérêt makko on kanko, intérêt makko on bona. Ɗo no ko fii goɗɗo. Ko ɗum waɗi, ɗon goɗɗo no waawi mo lontaade, kono fii makko on kanko, goɗɗo waawataa mo lontaade. Donc ko ɗum waɗi, to no jaɓaa, ɗo jaɓataake. Amma so tawi hara ko jannguno, ko mbogoojo jannguno, imma mbogoyagal hewtimo. O jannguno law haa o waawi, haa o heɓi licence ma o yalti lycée, ɗon o mbobi ɗum. No waawi hara ko accident, no waawi hara o sumu ka ɗenngal, no waawi, en tout cas, no waawi hewtitoo mo. Nana mo wawno, kono hari o janngi. Jooni noon, yi'en, goɗɗo waraaɗo, ma barminaaɗo, ma, ko wujja, o winnda, "Ana ashhadu bi annani ra'aytu fulanan yaqtulu fulanan." Miɗo seedi wonde mi yi'i, ɗee gite am ɗo mi yi'iri, kaari no wara kaari. Ɗo ihtimal alaa, ɗo en jaɓay, yette. Kala ko o seedori binndol, kanko mbogoojo on, ɗum noon en jaɓay. Ko waɗi binndol mbogoojo e binndol mo mbobiɗaa ko tindinta ko no fota. Ka, kono haala kan ko tindinta ko fotata. Ko goɗɗo wonta, "Mi ko mi seede, mi yi'i kaari no wara kaari." E ko mbogoojo heɓata, ka fellutugol e maana on wonaa gootum. Wal hududu tudrabu bi shubuhat, ɗa shubha no wara ɗum gasa. Est-ce que ko woni wonde koye mo anndi ɗum? Haa goɗɗo wiya ɗum. O anndaa o ko mbogoojo. Ko woni heɓde ɗo ko, min ɗo mi faamaali ma, mi faami ɗum kono est-ce que taw? Haray ihtimal no nder tan. Ɗum woni ƴettataake. Rabi'u, nayi ɗum ɗum shartiiji ɗin, al islamu ko julɗankaagal. Wongol julɗo. Mo wonaa julɗo, keefeero. Keefeero holnaaki. Mo Allah hoolaaki o, haray hay gooto fotaa mo hoolaade. Janfiiɗo Allah, o amataa janfaade tagoore Allah nde ka. Seede keefeero, ko jaɓetee ko ka wasiye. Si wonii jooni goɗɗo julɗo o yaadi e heeferɗo, e seteyaagal, nawnaare mbarngal yimɓe, no woodi noon ko faala wasiyaade. Imma jooni mo faalano ƴettude e jawdi makko okkora goɗɗo, kono hari o wowlaali ɗum, o winndaali ɗum. O taƴƴinike nde nawnaare ɗo, nde ɗo, nde foolay mo ado o yiidoygol e julɗo. Jooni mo waawi yeeta wasiyaade ɓen ɗon heeferɓe ɓe o woni. O inna jooni, nde nawnaare ɗon sikkaami ndikkaande. Jooni, si tawii wonii mi lukki e nawnaare nden, so on hewtitoyii, ɓe yiidon e yimɓe am ɓen kaari en kaari en. Yeetoɗon ɓe. Jawdi am ndin, masalan, woɓɓe no halfinimmi. La waɗi moƴƴi nokku kaari. To ɓe naɓe jonni tan. Miɗo ñawli kaarijo. Muunde kaari, muunde haa saaba kaari, yo ɓe nattu ɓe yoɓitana mi ñamaande. Miɗo anndi no mi okkoray kaariijo huunde kaari. Kono hari mi jonnaali mo, jooni yo ɓe ƴettu mbuuɗi e muuɗi amin haa saaba kaari, wasiika ni yo ɓe jonnu kaariijo. O wasi o non, o eɓɓi kon fuu, o haalana ɓe. Ɗo, so o maayi e ɗum ɗo, ɓen arti, ɓe yottintini mo, ɓe inni, "Ha, mi yaaduno e o musiɗɗo mooɗon ɗo, mi yehi haa nokku kaari, nawnaare nangi mo ɗon, min naɓi mo ka laptaani." Awa, kono o faatike. Ado o faatagol, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, meɗen windi ɗo, ko ni o wasiyorno men. Ko ɗum ɗo o wino, si min hewtiti, yo min yeeto on. Ɗon, si en ƴettaali konngol maɓɓe ngol, on ɗin haqqeeji no hoore ngol. On kalifu mo halfina non, si halfinnooɗo on arii ƴanti, si en tabintinnaali seedankaagal ɓee ngal, en jonnitataa mo. Waɗi bee wiigol kaari no joganii mi, lan halfini kaariijo, lan ñawli kaariijo, bee adda dali, bee adda seede. Ɗum ɗo qubilat lid darura, ɓay feere alaa, ɗum ɗo jaɓaama. Kono si julɓe no woodi, julɓe ɗiɗo no woodi e maɓɓe, so acci ɓen julɓe ɗon, o seedini heeferɓe ɓen, ƴettetaake. Li anna ma ubiha lid darura la yubahu bi ghayrihi. Sabu ko jaɓiraa fii feere alaa, si feere no woodi jaɓataake ɓe. Ko bondu tuggetee ko haa moƴƴuru heɓoo. Ɗum ɗon, ko ɗum woni, si tawii hay faasiqiijo, julɗo faasiqiijo, ko julɗo yo, kono ko julɗo. Julɗo kono yaray bere. Ko julɗo kono fenay. Ko julɗo kono jeenay. Ko julɗo kono ñaamay riba. Ko julɗo kono ko juula wonde acca wonde. Ko julɗo kono tukkay, kansay, waɗay piiji ɗin fof. Si hay oo ɗoo seedankaagal mum jaɓaaka, wonɗo keefeero kef laaɓuɗo poy poy on 100%, itti e sikke kaa. Sabu jaɓugol seede on, ko hoolagol seediiɗo on. Ko wi'ɗen ko mo yeddi Allah. Allah wi'i waɗu, o inni mi sali, mi wattaa. Allah inni accu, o wi'i mi accataa. Oo ɗoo si a wi'i a hooloto oo ɗoo, ko wowla mo inna hii, hii, ko non woni. No haray, aɗa ni hoore. Al-khamis, seede jowaɓo, shartu jowaɓo, al-hifz, ko maanditagol. No woodi woɓɓe ɓe Allah jarribori, kala ko ɓe wowlana, si woni seeɗa landike ɓen, on ɗum de, mi hari mi yejjitii koy. On no kadi seede mi ƴettataake. Ko wanno hecci hanki, sa ene hecci hanki de, nde tawanoo feere ko kaari, ko huunde kaari waɗi nokku kaari, hiinan tawanoo. Ko honno feƴƴinno? Mi maanditaaki. Men jooni haqqille ɗen nawi. Si tawii on tigi yejjitugol ngol ɗuuɗii, woni insaanu mughaffal. Oɗo kadi seede mi ƴettataake. Tawata, si waɗi, tawa maa huunde waɗi, a lanndake mo, ko honno feƴƴirno? Mi yaano, mi tawi ko nii feƴƴiri seede mum. Kaari wi'ino huunde kaari, kaari kadi wi'ino huunde kaari. Wurin, ɓay kaari fuɗɗike wi'de huunde kaari, kaari sonkuno. Min gerdi ɗon, min ɗannini mo hara ka, maa kaari ari no jooɗi to, o furto, yo ari waɗi huunde kaari. O adda tigi on scénario on no feƴƴiri non, jeu ɗen no feƴƴiri non, oo ɗoo hara mo waawi maanditaade. Oo ɗoo, e hara seede makko no ƴettee, kono so tawii maanditagol alaa. Innaaka ɗoo hunjagol ngol haramtino hunji Qur'aan. Wano Cheikh Mamadou, Docteur Mamadou Sita e hunjol Qur'aan, maa ɗum woni ko faandaa ɗoo ɓe. Ko maanditagol piiji ɗi waɗɗi ɗin fewndo ɗon, no ɗi waɗiri ɗin. Si tawii waɗii goɗɗo jooni seede, ko humugol dewgal ɗoo. Wonoy ɗoo jooni wano lebbi jeego, lebbi jeɗɗi. On gorko humanooɗo dewgal ɗoo hakkunde mum o sonnaajo. Ɓe nanngodiri, ɓe yehi ka justice. Ɓe noddi seede ɗoo. Enen ko anndi waɗo seede. Maa ɓe tawanoo ka, en hii. Ko honɗum wonnoɗaa seede? Ko honto ngal dewgal humanoo? Walla mi yejjiti ko juulirde honde de, ko Ba Wasiiru ka, ko Masjidi Tawhid. Mi yejjiti. Tawi ko lewru honɗum? Mi yejjiti ko lewru honɗum de. Ko ñalaande honde? Mi yejjiti. Teŋe on ko jelu waɗano? Enen ko 1 million 50 ka ko 2 millions. Ko franc waɗano ka ko dollar. Mi yejjiti nan. Kono no ɓe waɗno teŋe. En tawa kala ko wanno e nder cérémonie piiji feeñuɗi ɗi welɗi maanditaade ɗi tawa huunde ko anndaa. Oɗo ene an, no an yo, ɗaɓɓane min goɗɗo non. Kono si on tigi inni, "Ah, min ko mi seede, miɗo tawano." Wonaa jiwo kaariijo, ɓiɗɗo kaariijo, ay, bana menen tawano, haa de wonde no maaɗa. Ɓe waɗaano men seede, ko ɗum menen tawano. I konto, ko Masjidi Tawhid, ko ɗon dewgal ngal woni. Ɓuri ko Docteur Mamadou Sita, ko kamɓe duyno dewgal ngal. Miɗo maanditi ɗo, teŋe on ko 1 million 500 franc guinéen ɓe wanno. Ka, ɓurin ko mbuuɗi kesi, ko 5000 e misal. Nden ñande hari Docteur Mamadou en no tawa, kaari en Cheikh Oumar Bari en no tawa, Cheikh Ndiaye en no tawa, en fuu ɓe tawan ɗon nden ñande. Kaari ƴetti konngol ɗon, o waaji yimɓe ɓen ɗon fii dewle. Sifa on ɗo, hara en anndi hii o, imo maandi, imo tawanoo, imo maanditi kadi no feƴƴiri non. Oɗo si inni ha, min dey teŋe ko mi nannoo ɗon kon nde ñande no hiwre ko 1 million 500. Si jiwo o wii ko 3 millions, min ɗum ɗon haray mi anndaa. Min ko mi anndunoo, ko mi nannoo hiwre ɗon ko 1 million 500. Seede mo wuri mbuuɗi ko ni ɗi haɓɓornoo, ko 5000, 5000 ji, ko mbuuɗi kesi, ko e poore hon ɓale hon ɗi wonnoo, ko ni e ni. Ɗon seede makko no ƴettete ko sey mi maanditi. Ko ɗum woni ko faandaa. Sharti jeegaɓo on ko on ɗon sakkiti, al adalatu, ko nunɗal, ɗum woni peewal. Jooni kaari no nunɗi, firtata jooni, hakkunde sonnaaɓe makko mo fonni ɓe. Maana koye mo feewi. O wi, "Wa yu'tabaru laha shay'ani." Ko taskorte wonde neɗɗo on no nunɗi, no feewi, ko si tawi piiji ɗiɗi no timmi e makko. Ɗin ɗon, sa ndaari ɗin wa ɗen cenɗe ɗiɗi, a taway hii, mo wondi e mum. Honɗi woni ɗin piiji ɗiɗi? Huunde aranere nden, assalahu fi ddin, ko moƴƴugol, ko feewugol ka diina. Ha, o dey ko neɗɗo diina. Menen ko min anndiri o ko diina. Honɗum woni ɗum? Honno anndirten goɗɗo telen ka diina himo moƴƴi, diina makko kan no moƴƴi? Himo moƴƴi ka diina, ma diina kan no moƴƴi e makko? Wa huwa ada'ul fara'idi bi sunaniha arratibati. Ko tottugol farillaaji ɗin wondude e sunnaaji jokkuɗi ɗin farillaaji tabbutuɗi e majji. A, o, menen waktuuji ɗin fuu, ko ka juulirde men yiyata mo juula. O aray, o naafay taho, so o juula, si ko julde naafeteende ado mo, si ko fanaa. O ara ɗo taw waɗa darɗe ɗiɗi. Si fanaa juulaama kadi, o watta ɗon kadi darɗe ɗiɗi. Ɗum noon ɗo, si tawi sunnaaji ratibaaji ɗin tawaama e muɗum, haray ko moƴƴi. Ɓay no woodi woɓɓe, ɓe aray taho, ɓe daroo yaasi ka ɓaawo kuuru juulirde maa ka nder ɗon, ɓe wonda e yewtugol ɗon, maa coggo ɗon téléphone. Fii tun wota ɓe naatu. Tawa waktu on no lutti, tawa ɓe naafa taho, si ɗumanno. Fii evitugol ɗum, ɓe wona yaasi tun. Fara ko tawa ɓe nani saffa, on tuma ɗum ɓe naata. Assalamu aleykum. Almaami on, fayde almaami walla salminango ɗimmo ngon tawa kamɓe ɓe daroyno ɓe ka ɓaafa. A sikkay ko e hoore ƴulɓere yiite ɓe jooɗi, ɓe darino fewndo ko ɓe juula. Hakken, no waawi wonno ñoƴƴuɗo reso. Reso, si iwoyi, o pallitoto ɗon ko nde wontere ko noon, "Salamu aleykum." O, "Salamu aleykum," tawa ɓe ƴoƴodiri ka dambugal. Ko wiyetee baqiyatu salihat, ɗum kamɓe ɓe anndaa ɗum. No ɓawli ka no rawni, anndaa ɗum few. Sunna ratiba, Allahu akbar. Ɗum noon mo ɗa ɓe dari ɗa ɓe yewta. Noddi ɗon ko honno feƴƴiri ko ɗum. Ɓe dara ɗon, ɓe wona ɗon, gasa ɓe dara ɓe wona ɗum 10 minutes, 15 minutes. Na wiide ko laawotooɓe woni e dogande. Ɓay wonde no woɓɓe piiji goo hii, na waktuuji ɗin fof ko heɓata tan fii waɗugol sunna ratiba. Woni piiji goo hara ko laawotooɗi. Tawa ko a obligé si salminaama tun ko ya ɗon fii ɗum ɗon foti laawa. Ɗum ɗon ko wonde, wonta ñande wo ñande. Kono an ñande wo ñande, "Assalamu aleykum," ko an atto yaltude. Ɓe to sara'anu nas. Ko problème. Yo so tawi neɗɗo o tottay farillaaji ɗin, julɗe farilla ɗen, o wattora kadi sunnaaji tabutuɗi e mum ɗin, ɗon e wi'ay ko moƴƴuɗo ka diina, watto ɗo honɗum, wajtinabul muharrami, e woɗɗitagol ko harmi kon, bi an la ya'tiya kabiratan, wonde ɗum nde o wonata hara o arata e bakkaatu njano few. Wala yudminu ala saghiratin, wala yudminu ala saghiratin, o duumataako kadi e waɗugol toso koy koy, hara koy ɗon himo wonde e makkoy tun. Wonde toso bakkaatuji toso ɗin, hay gooto daɗɗo o waɗugol ɗi alaa e enen ɓiɓɓe Adama. Maaki kullu bani Adama khatta'un, khayru khatta'ina tawwabun. Kono duumo tun, no haa ko toso ko terta mo, haa mo terta ker ɗum kadi, ker ɗum kadi koye bakkaatuji njani ɗum jeeya. Si toso ki ɗuuɗi, ɗi wontoya njani. La tahqiranna min as-saghirati, inna al-jibala min al-hasa. Ta yawo dey bakkaatu toso koy koy, so no waɗa koy. Anndu ɗe pelle, ko guɓoy guɓoy, ko koccuhoy koccuhoy mooɓondira woni felle. Tawa o duumataako, o tabita, o daakoo e tosooki ɗin, njanɗin kam mo woɗɗitii ɗi fes. Si tawi ko ni o wayi, mo tottude farillaaji ɗin, wattora sunnaaji, himo woɗɗitii harmuɗi njani ɗin fes, toso koy koy kadi o duumataako e makko, ko so feggike e makko, yo tuuba, yo toro Allah yaafuye, oo ɗoo haray en kontay mo, ka diina himo moƴƴi. O wi, "Fala tuqbalu shahadatu fasiqin," jaɓataake noon seede faasiqiijo. Faasiqiijo ko imma mo watta farillaaji ɗin, maa ɗum rentata ko bakkaatuji njani ɗin. Ɗo ko senngo ka ndaarirte, annde hii o ko mokobaajo, ko nunɗu, ko feewu. Ngon senngo ɗum. Saani ɗin mum ɗum ka ndaarirte, istimalul muru'ati, ko huutorgol mokobayaagal. Muru'a. O wi, ko honɗum wiyetee muru'a? Wa huwa fi'lu ma yujammiluhu wa yuzayyinuhu. Ko waɗugol ko tawata labinay mo, cuɗay mo. Tawi e no, ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo ko woni waɗde ko no foti, ɗum ɗo no laba, ɗum ɗo no moƴƴi. Moƴƴi. No o waɗiri ɗum no moƴƴi. Ɓurde ka ɓornateeri makko, ka haala makko, ka yaadu makko, ka comportement ji makko, ka gollondiri hakkunde makko e yimɓe, tawa o waɗay ko labinta mo. Wajtinaabu e woɗɗitagol, ma yudannisuhu, ko tuuninta mo, wa yashinuhu, aybina mo. Kala ko tawata ko, an a waɗay wona ɗum, an ko ɗum gerata, nani ɗi wowlata, ndaari no wawɗa. An kadi, ɗum ɗo no hersini. Taa piiji hersiniiɗi ɗin, taa ɗin no woɗɗitoto ɗi. Piiji ɗi tawata yiwɗo wo haray no weltori, haray o yetto o waɗa ɗi. No woodi piiji goɗɗi goo, sago on tigi, hay si tawi wonaa e bakkaatu njanɗi maa e ɗumaaji, kono sago makko yimɓe ɓe o teddini ɓe, ɓe yiidataa. Ko ɗum waɗi fii mawɓe, ɓe fotti joom ko hersata, ɓe ƴetta, ɓe resi hertugol ɓaawo ɓe. Li anna hada yudannisuhu wa yashinuhu. Sabu on tigi fotta won ɗum waɗɗi tigi ɗi. Yi? Taari ko goɗɗo jarata. Ko ɗum woni tuuningol. Min tuuni ɗo, na anndi ma ko tuuni ka ɓanndu ɗo. Ko tawata ene, min kaari mo ɗawnde kaari. Vraiment, ɗum ɗo labaaka. Haɗa woɗɗito ɗum ɗo. Piiji labaaɗi ɗin o waɗay ɗum ɗon. Si tawii ɗum ɗo waɗi, haray en ndaariri mo ɗe cenɗe ɗaa ka diina. Aran ɗum ko diina kan. Ɗimmun ɗum ko ka jikkuuji. En tawi fof ko oke, haray oo ɗo, o wi'e ko adlun. Hada adlun. Oo ɗo ko feewuɗo, ko nunɗuɗo. Oo ɗo, si o wattitii ɗi, o wattii ɗi e jowiiji ɓaawo ga e hoore oo ɗo, haray oo ɗo so seedike en jaɓay. Non, non, ɓen ko moko ɓaawo. Ɓen ko ustaadu ɓe. Ɗum ɗon, minen ɗo, ko min anndiri ɓen ɗon ko ko moƴƴi ɗum. Minen ɗo ɓen ɗon ko ɓe wolani ɓe o min jaɓay. Yo. Haray ko oo ɗo woni seede, yonani. Jooni non, si tawii woni e fewndo goo, étape goo e nder ngurndan on tigi ɗan, tawi ɗii wi'aaɗi ɗo o timminaaɗi. Kono yahoyi haa ɗum ɗon iwi, O yahoyi étape goɗɗo goo, o complète, o timmini. Si o seedike inne, a, ɓay puisque 2022, anndi no wawno, anndi o yarayno. Mimi, gila 2023, o accitino ɗum few, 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 on hannde o ɗumanataako, on hannde o moƴƴino. En ƴetti nanngiraymo ko wonno waɗde ko law. O wi'i, "Wa mata zala al mawani'u", tuma kala iwi ɗi haɗayɗi ɗo jaɓagol seede makko o. Honno iwrata? Wano paykun kun, fa balaga sabiyu, paykun kun jooni kun hellifaama. Fewndo ko kun hellifaaka, en wi'ino seede makko on jaɓataake. Si kun hellifaama, ko haɗayno kon telen gon sembo ɗon iwi. Wa aqala al majnunu, feetuɗo on Alla artiri haqqille ɗen. Woɓɓe no feeta, liɓa lince, ñaama e ñooge, haa Alla ndigginoya ɗum fes. Ndikka wonta jon haqqille, wona janngoowo, wona waajotooɗo. Si haqqille ɗen arti, wa aslama al kafiru, keefeero wonnooɗo on law ko keefeero nun, kono jooni o tuubi, o naati ka diina, o woni moƴƴo, o woni sallijo maa almaamiijo. Wa taaba al fasiqu, wonnooɗo faasiqiijo on tuubi, o yaraynooɗo o accitii few, wonno zina, o tertike ɗum fes, jooni o woni moko baa, o tawti julɓe ɓen ka juulirde, o woni, yani, atotooɗo arde ka saffol arno. Haray, qubilat shahadatuhum, seede maɓɓe on jaɓete haray. Te ko haɗaynoo kon iwi, si ko haɗata kon iwi, haray ko haɗanoo yo waɗu kon, haray waɗay. Ɗii ɗoo, ko ɗum ɗoo addani en, on de hii fayda wonaa ndaarataake no on tigi wa'unoo no law, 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 law. Ko fewndo ka o woni e seedaade ɗon, honno o wayi fewndo ɗon? Si tawii ɗi sartiiji ɗoo fof no timmi e makko fewndo ɗon, hay si lawnu hiɗi ɗuytino, ɓe jaɓay on seede makko ɗon. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, faami dina kan faama selluɗo, haskiten ɗon, figo jaɓay on. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Awaye. Hannde so yewtuɗo masala o, wonde mo tawi goɗɗo ni hara ko yaadude yimɓe e sokoyaagal ma jooni nokku haray ɗuɗɗa ɗum. Kono mi faale waɗugol ɗon, ɗumugol ɗon wano dewgal ma sifani. Ɗum ɗon seedintingol ngol ɗon. Hay jooni so tawi jooni ko wonɓe ɗon men mbaawi seeditaade ɗum. Hara on tigi wona ko faasiqiiɓe, ma si ko on alhaali non. Ɗon non haray ko ɓe ɗiɗo wonno. Suɓagol alaa ko ɓe haray so ko ladde. Hara yandi on tigi ɗo waɗi on programme o seedina ɗon ɗon. Taa ko yo dirni programme o haa seedo yimɓe o tawata. Haray ko haani seedaade. O nani ko ɓe lanndi ɗo ko, ka seede ɗi sartiiji ɗo o. Si en arii e alhaali mo hatojinen e seedintingol, tawi ko ɓe ɓe sartiiji timma, ko ɓen woni ɗon. Si tawi ko ko laawotoo, si feƴƴii ɗon, haray on non haqqe boni few. En waɗay qiyas ka wasiyee, haray en seedinay wonɓe ɗon. En waɗi jooni misal e dewgal, tawi jooni yimɓe no ka e seteyaagal, e buruure ɓe woni. Bon, fii jommbindirgol hakkunde gorko e debbo. Masalan, tawi ko, yani, jommbindirgol ko woni ko obligatoire. Farlen ɗum ko faradiyat. Farlen jooni, sonnaajo on hatonjini e gorko, ƴetti lekki jooni, tawi ko bee o yiida e gorko. E misal, mo wondi e ben makko, mo wondi e suka gaseeɗo mo jombude, mo wondi e yimɓe ɗiɗo faasiqiiɓe fayda yette sooɓe. Ɓe yaray, ɓe ñaamay ko ñaamataake. Tawi noon ko bee dewgal ngal humee ɗon, si naa ɗon no gasa ko zina woni haa. Tawi on ma na téléphone woodi sakko na on ɓe nodda woɓɓe goo ɓe seedina ɓe ma ɗo haray na mo yidda on. Ad-darurat tubihu al-mahdurat. Mi feere alaa, inno jooni ɓen yo ɓe woni seede. Jaɓi. Yidda on. Fii wota ta haqqe on bon ma woni ko ñamaande. Si on tigi ñawlaaki ɗon, haaju on bonay. No gasa ɗon adda bonnugol Ƴeewgol wonkii ko ñawndoree, maa ko sifoora ɗum ɗo, tawi woni feere alaa. E si tawi feere alaa, ko feccere feere nden ƴettetee. E si alaa no waɗee, jaɓete haa heɓe no waɗee. Wabillahi tawfiq. Ko ɓe lanndi ɗo ko goɗɗo e ɓeyngu mum haɓi. O immini, ɓay ɓe haɓi, kanko gorko o immini ɓeyngu makko yaw Fuuta. O noddi ben jiwo on. O noddi ben makko, kanko suka, o noddi kanko ben makko. O yeeti ben makko wonde o acciti. O acciti. O acciti. Laabi tati. Jooɗande wootere. Jooni non, o faalaama kadi jogitaade. Ko accitunoo kon, o faalaama jogi hettude. Anndi piiji waɗiraaɗi hawjere ɗin, ko heewi kon ko nii se heedata ɗon. O faalaama hettugol sonnaajo on, kono o wowlidi konnguɗi laabi tati e jooɗande wootere. Ene waawi hettude o ka waawataa mo hettude. Jooni, lanndete honɗum o faandii. Ngol konngol ɗimmol, no anndaa ka wi acciti arano on, ɗum ɗon woni jayde. Kono goɗɗo no wowla konngol ko fillitoongol fii rasirangol, fellintinnangol mo ne yewtude o yo anndu na sama kala woni. Wota yahu nani. Wota yahu nani. Wota yahu de. Ngol konngol ko faandii ko hulɓingol, ko fellintinnangol on na sama kala woni. Si tawii ko o faandii konngol ɗimmungol o acciti, tammungol o acciti fof, ko fellintinnangol ben makko wonde awa na sama kala ɓe, o ƴettete, o accitande wootere. Si ko o faandii ɗon konngol bee konngol ko accitande ko fii wota, fii ɗum ɗo woowe aduna. Ta ɓe nanngo jeejoygol mo ɗon, ɓe yana e makko ɗon, an kadi ɗum anno. Ko yo taƴu ɗum ɗon fes. Ɗon haray wonay accitande tati. Kono ko heewi kon, wuulirooɓe non ɓen ɓuri heewude kon. Haray ko fellintinnugol, ko tentingol konngol aranol ngol, wonaa accitande, wonaa konngol ɓe ɓe faandi accitande feere. Ko ɗum ɓuri heewude. Ko alaa e haray si tawii ko non woni ko faandinoo kon haray, maa o anniyanooke e huunde, haray ƴettete wonde ko accitande wootere, sabu hadis Rukaana, goɗɗo heɓino sifa ɗum kanko kadi. Rukaana, o accita ɓeyngu makko tati, jooɗande wootere. Kanko kadi noon, fa hazina alayha. O maaki, o sunii fii ko sonnaajo yehi ko. Tawi suudu ndun yaaji, o wayni mo faalaama hettude. Ɓe inni, a acciti laabi tati, wi'a hetta, o men sali. Yaata, ɗum ɗo gari o tawi Nelaaɗo. Awa, mi o mi yettataa ɓeyngu am, o mi acciti tati. Min le ko gootal mi faami. Allah, ma aradta illa wahidatan. A woondirii Allah. A faandanooki sinaa gootal? O inni, naam. A faandanooki sinaa gootal. Nelaaɗo wi'a, jooni hekku ɓeyngu. Idan haray ko nafsu qadiya, tilka alal harimi sawaba. Waɗa en kadi wawtiiɓe ɓerɗe men e kunduɗe men ɗen, hara on tigi wowlata ko tawata ko jeejitoye ɓaawo ɗum.